keeri Allah e keeri yimɓe loi yimɓe e loi Allah enen anda no yortorte andi o loi windaɗo tata si goɗɗo toñima a yaha ina laamu ñaaw o loi ɗo ni keeri windaɗi wallina yimɓe wallini in ko fi hannugol toñaɗon jottagol c'est à dire que ko ɗi waɗi si tawi waɗoɓe ko boni ɓe no bewi ka anna ɗon ɓe ɓurta e wadde ɓe ɓurta yi kadi tiiɗinde ko watta kon ɓe ɓurta heɓde doole ko ɗin loi ji ɗiyo ton par ce que en fait i lutodiri e loi Allah ko honɗum mo waɗima ko a yetto ɗum no tawa e wongol hay julɗo no windi ka surat misiki ko soarayi julɗo ko yettotoɗo sa wona yettotoɗo haray en fait a wona julɗo en vrai de vrai par ce que no tawa e principe ji wongol julɗo joni noon kon wongol yettagol par ce que ɗon kadi ɗen ukkodiri enen no wawi wasi tawi goɗɗo bentike ma ɗo inna sa yettoto ko ɓey tum tappamo junngo ngon alors que par exemple si goɗɗo uttike ma bentike ma aynata ko junngo makko gon tappata sa hawri hoore nen ko ɗon ɓuuri moƴƴude hoore nen ko firi on ɗum ko laami ɓen mais kadi ha hawrali hoore nen a wawi hawrude rennu tappa cabbiɗi tappa koyɗe ɗen o yi a wasi sowrijo par exemple wono enen guine ɗo ni par exemple laamu maninka sowrijo yalti wari pullo woni ko pay ko woni ko mawɗo woni ko jiraɓe normalement fulɓe ɓen doit yettade ko Allah wi ko wonki si tama ko wonki yoɓirte o yi ko ɗum o wini ka tawrade woni ay pour aydan pour dan joni ko fulɓe ɓen kan kadi ittuɓe wonki joni noon wonki ke honto tittete nanugol forcément ko sowrijo nanugol forcément ko maɗum ko famille sowrijo non kala maninkajo on tigui hawri woni ko paykum woni ko mawɗo woni ko jiidirawo woni ko ronkitiɗo woni ko handikapejo woni ko mo andi duɗa woni ko mo andidira koya laaru ɓurɗo ma mo wawata hawrude mum itta ɗon wonki gooti on faami so gayni sa itti ɗo wonki gooti joni noon si ɓe faala jaam après o yewtay daaron négociation famodiron so tawi ko yiɗɗoma o welditay weljagal ngal kono andi enen mo maɓɓe aray wara pour le ni par exemple ɓe yitoɓe na yande men men tawta on joni onon koye muñño hewro ko warɗon kon on faami ɗum ɗon lutodiri e loi ji Allah ndaare ɓe ɗi andi la même manière si tapirde goɗɗo ko ndu watta si o tapima ko aɗa ɓuno yettoroɗa est ce que ko junngo makko on tappata est ce que ko hoore makko nen est ce que a darata ɗum ɗon d' abord ko ɓurma ɓartade ko ɓurma wonnande weeɓande tappugol ngol ko ɗum attotoɗa tappude si tawi hay a watamo memude ko a eto ko jeeyi kon fuusa ɗum ɗon maɗum lance en tout cas ko a eto embere ka wawɗa ɗum joni par exemple supposons ɓe wari ɗo pullo e nder kankan e nder futare ni ko ɗaɓɓu o maninkajo mo ɓattiɗo ɗon hay so tawi komo wuuri ɗo duuɓi temedere mais en tant que ko maninkajo ça veut dire que ko représentant communauté makko par ce que nde Allah ina wonki hina wonki ko wonki bobo ko wonki debbo ko wonki jiɗirawo ko wonki pay kon ko wonki fami donc si ɓe ittima wonki ko ittuɓe an kadi wonki une fois a ittiɓe wonki c'est à dire que si ɓe faala jaam si ɓe faala noon c'est à dire que c'est mari sincérité ke haɗa ɓe yiiɗa on kere ɗon on tuma si noon yew toon weldi toon weldon par ce que ay tiilan jottike ma mi yittin tan mi yittenima a bonnanima joni daren hara fi si waɗi piiɗi ɗon heɓitade e ko noon annaw yarata ko enen tum ɓe ñoƴƴe ɗum andi hoore ɗi hadisaji fenade faami mais so jangi alquran ti ko ɗum alquran o wi ko ɗum kadi sa ƴetti wonɗo ɓe yahudiɓe ɗo ɗeɓal ɗo ɓe ƴetti ko ɓe yahata ɓe bugo ɗi bombuji maɓɓe ina ɓe wara yimɓe kono est ce que ɓe bugi wonno ɓe irani yimɓe est ce que ɓe neno ko ɓe tum ɓe hawray kamɓe kadi e soldat non e taɓe ɓe hawra e soldat kamɓe kadi ɓe hay ɓe bugo wonde law e heɓi occasion ji wonde tata ɓe wata bugoyade bom on faami ko ɗum ɓe wata ɓe mari ɓe nanguno yahudiɓe ma ɗum américain ɓe nanguno ɓe sogi ɓe ya tum ka prison maɓɓe ɓe yaltina tuma ɓe sokuno ɓe wengamo ɓe wengamo ha ɓuuɓa on faami et pourtant wonno on nangaɗo wengaɗo on wonno oyna kanko waɗi kono ko yimɓe makko ɓe waɗi c'est à dire que kuuɗe yimɓe ma ɓe arta e ma on faami leƴƴi ɓaleji ni ko on loi ɗon kamɓe ɓe jokki mais ko andi enen ɓe jiiɓon hakkille ɗen fii ten yetto ɗi loi ji ko yimɓe jooɗi windi en fait ko fii jonnugol daginalngol toñoɓe hara ñoƴƴal toñaɓe hara ɓe yettotako mais billahi wallahi si tawi hara par exemple ɓe ari par exemple ɓe wari pullo on ɗaɓɓi onon kadi mo wawɗon ɗon hawrude mum heña woni kaka woni surtout ka ɗon to par ce que si ɓe wari an pullo e zone maɓɓe o a tawa e zone men ɗe mari sifa maɓɓe kadi e wari ɗon goto ɓe nani a wari to par ce que ɗi soldat ji ɓe militaire ɓe waroɓe kaka nder maninkaɓe ɓe jeeya wano Guinée wano e nder Guinée famille maɓɓe no toon ɓiɓɓe maɓɓe no toon kaw maɓɓe no toon ɓeygu maɓɓe no toon grand père grand mère maɓɓe no toon et tout donc ça veut dire que si ɓe wari goto e yettike wari goto
be way go monade be habe wara bus ene kadi monade wari bus wara ember ko wawden kon si on continue en logique donc ko soit divise d'un certain soit heta hakil et alla no wontidi e toña dum toujours ko dum wadi ina ya ko eto tout pour tout hara wona le premier toñu do mais si goddo toñima alla no harmina mayta ha ita yotto ça c'est un truc c'est dire que ko don woni problème andi en be wadi hakile me jodbe daginir dum no genre yurmede muñal ina woni muñal ko inte muñal ko wadu gol huunde wotere ha gaynande sabbu ha gaynande don si jokka huunde ko dum te patience on famille patience en français ko faire une chose à la fois parce que kalande daranda wagol huunde haray afalte wadde kadi piiji go akuti harda hawji rawasi hawji quoi on andi ka wadda dum asaki tay dole maade finalement a gaynta ko fando da ko et puis a ralentissé mais en fait wano ene muñal ko wadugol ko Allah yamiri ko woni naturel ko haram muñoto conséquences dini c'est à dire que ça tay no sa ina wola gonga malgré que no satti dandi adante certaine seeda kono wola gonga awa loi naturel yottagol dum ko loi hay sa ka physique mathématique action réaction dum ko loi naturel hay mathématique hay ka physique action kala hunde ko wada adde réaction direct dum ko loi naturel ko dum loi naturel on non loi no Allah tafiro ananu ko dum woni keri makko din tigir ko dum windi ka defte makko mais enen anda ko ente yottagol c'est dire que si be wari pullo baram wono parce que par exemple be wara mawdo sa hawre pay ko mabbe ittu ko wonki voilà si goto itti don wonki hara woni wonki pour wonki point barre on famille ko do woni keri Allah di di luwaji ko be kambe tigi bindobe luwaji ni be yesata luwaji ni kon be windata di luwaji be wallina ko fi nyoddugol wawa be hara be do be yottata ko en fait parce que c'est yari oda mo be dare di leji ko respecta di kanado dum fop ko yottoto ben tout tata si tawi be da ngasi be wada tout pour tout be ngasa der ko be way ko hay tay be wada ngasu de ko tiidi mais o andai ke si be do heji fere ngasu gol ko burdon tout be ngasi on fami e ira nyebe ko dum be respectira ko re nor ko dum respectira li yana din fop di teddina di tata goddo fedda ha me mabbe ko parce no andi ti memi be yottoto oyi wonde ay américain jono mema goddo be yato ko ambassade di be yananda et pourtant ben ara normal be wada hafus on fami wobe go sa memi be yimbe mabbe susa ta yaltude wada touriste yaga parce que benete mon frère ka jama ma yati me hawre mabbe o melanay on fami mais yottoto donc en fait ko moni wodi dum do ko fi en famu yalte o endormissement parce que en fait be dan ni e mentalité yurmene en fait tata no ko mire kulol oui be wadi hakile men c'est dire que par exemple be wara pay pul be wara ni pullo ni quoi woni pay woni mawdo wadum madu jidira madu be dola jidira kon enen be wadi hakile men non ko yahu ka mabbe les mêmes kadi wadbe be wullito den voilà jetten ko be windi kon kadi are wullito den saborembe nyaawugol ko di mentalité ji dum ko windana ko fi nyoddugol fola den kanda do ko du war non kasi wado be ko boni men bewa parce que billahi o anna so no boniri ni ko sabu di luwaji so yahi kam parti ji kanda do katata affaire loi fayda duda ton on taway yimbe be hay goto so tabade ko boni parce que en fait ida andi tum sa wadi ko boni ko mo wadda o jotto ma billahi wata aha da yengel magel haare da reni vrai o loi meda ADP loi dare hay occident ga si wadi do loi goddo wujjete ma dum bonnane do tata bondima vie net ya do justice tapon plus de 10 ans procédure ara entre tant kan ko mo wurde vie mako tranquille oyi ya do ha yarta wonde ara fus wonde be na de dommage ma ko jonni budi wonde haydi o jonnatama tu vois ara kan ko franchement oni gagnant en perdi oyi mais loi mo Allah windi on non loi un sakitore hotu gole makko ina faire problème jurmé ou pas Allah ko ni ko wonki pour wonki on nali pay kum pour pay kum mawdo pour mawdo moyti ma wonki wakilo tam wonki internet do gorko ko wonki debbo ko wonki bobo ko wonki mawdo ko wonki mo wari ma kulluma mumuntew ma war ma mumuntew ayi si be wari ma nyaariru sahabi fere barir mabbe warum oui si be bonni ma par exemple naima sahabi be fere magasin mabbe lancuma une fois wadi au début ko be fedi tinto sika wa affaire ngutati en fait ide taburno hay dans la vie réelle ça watani yilla wodi wobbe harna fi dama mari dole pan ni ay marbe dole pan kono asusa ta même dépasser on ko ni rey da andi har wonde ground no fandi kono sa na ina ramu kide bonno ko ni rey o yetto parce que o yetto mako en fait il faut pas no respecter tigi wonde be na ko feddo ni acci dum parce que kanko munyata ko justement Allah naldu Allah ko enni ko a yetto il faut que wano burkina malien heba mentalité
Oui, parce que quand ɓe ari si ɓe naati wano Burkina ɗo Mali si ɓe ari ka ɓaleɓe ɓe woni ton eɓe warta hay goto sina soldat ɓe ɓe hawɗu sina militaire ɓe population ɗum ɗon ara ɓe accirimo ɗon tranquille jono ɓe kañum si ari ko population maɓɓe on darta wara ɓe ɗon wara paykoy wara rewɓe wara mawɓe wara foof o yi kamɓe noon si ɓe ari ɓe nano minen ɓe waroɓe sar minen komi moƴƴuɓe joni minen ko si tawi mi hawri e soldat jo hay ɓen soldat ɓe so tawi ko sukani payi kum won telen 15 16 ɓe nano ɗon ko trop jeune ɓe warta ɗum ko contre keeri Allah andi ɗum fof ɓen fof ɓe fulɓe résistant Burkina Mali ɗo ko ɓe empoisonné par o wahabi e ɗi hadisaji Allah ko yamiri ko ha yetto fendo Iran ɗo fendo ɓe bugi ɗo ɗumaji maɓɓe en Israël ɓe calculari ke kamɓe ka piitoyto ɗon ko payi ko wonɗo ma ɗum ko mawɗo non hari objectif on ko yettagol o won tun hita feƴƴinti Allah ni ta feƴƴinti ɓe tima wonki goti ittuɓe wonki goti c'est tout après si tawi ɓe faalaji réellement tawi ko vraiment faalaɓe jaam on tuma so yewte négociation o yewte nantude noon kono ena ya bonnana ma ɗum waranana yittata ena minen min tawaka andi no waɗi so wi hoore en ni ko jungo ngo waɗi komin mi tawaka o yi leñol ko ɓandu woturu leñol ko koor ettini ko koor si tawi jungo tiima sa hawri e rendu a tappay sa hawri e koyngal a tappay voilà ko ɗum nde yottagol on andi ɓen yottagol no satti ko sattini yottagol ko sabu ɗum ɗon par ce que andi yangol ɗo e goɗɗo par exemple maninka soriɓe maninka par ce que kala ko waɗa e ley laamu maninka ko maninka o waɗi donc nanga ɗon maninkajo ko kawtal ma ɗum tu vois wara o ɗum wara yettoɗa e o ɗum ma ɗum en fait wari yettorade ko poison mo ma ɗum hirsamo en tout cas no wawi ɗa woni ko boobo woni ko payko woni ko jiidirawo andi on ɗum no satti quelque part par ce que anneta ray côté go sensibilité no ton ko ɗum waɗi so tawi ɓena yottagol no satti quoi on faami mais nafidema ko goɗɗum go ko ɗum waɗi si yottagol no satti par ce que mo tappata on andi no waɗi laamuji nde ɓe piira ay ɓeeɗa no bonnana ɓeeɗa yaha ka prison har no jogino otage ɓe on otage hara fof so waɗalima kanko tigiri kanko hoore makko kono ƴettamo yamo wengama o ɓuuɓa ma ɗum yahirsamo fi yottagol on andi quelque part no satti mais ko noon anna yarata en fait si jungo ta piima ene ɗa ko jungo on jettotoɗa e mum a tappa e koyngal ngal wonde tappa rendu wonde et pourtant no fof mbaɗalma e fus tappa yitere nde kala ko wawɗa tappay par ce que ko noon yarata quoi ko ɗum si tawi ka yiɗno kaɓe statut ji représenté de justice on tawayi ko généralement ko debbo haɓɓaɗo guite mum hara mo jogui affaire justice c'est à dire que peesir ɗum ɗum quoi par ce que en fait mo waɗa justice no windori ka defte ɗon noon et pour aider pour non c'est kala ko a yotto en fait il faut que munnoɗa c'est à dire que il faut que itta yurmede quoi parce que sinan hoore no satti kono ko ɓeɗo rewe fi yo jammuno te ko Allah ɓuuri andude mo yinni yo yotto